Eagle Studio. Ay, ay, ay. Yawa Modibo Andari. Assalamu alaikum. Modibo Mbara Jenwati mwana mwana ngisa mwana. Ankana mi bi mare na mina. Darta patron men kam namireni mat ganane awarayon kan jon makhris mbala me bitto awarti abedina min man ya sede wadde liman on wardi mori mata mi taw ma bunni am kusen. haba alaj man de ganane mada jode hado mi funna wakati min hala mere hala mana Kadi na mi bi ma acce min fu mi yarda hore amma mi saido. men baro ham yettamade min hal hande do yende dulde do an fere maka firdata min tankam Tata ka dumi awadi Modibo tata ka no pasa liman. Loka wari. Nane ma mi bi mon ha on waro ne way on jisina min. O yi go do hirsani mona. min kam milari on dilli o wi oɗo ya ƴewna Modibo min bo mi laari yo o perdin min tan kanjum on mi harsi mbala may tan Mi bi ma a hirsana. putron manga min ko hande ha laari ɗo hande yande julde ɗo kana mettugo ɓirde wala dina min seede Billahi. Na oro jula. kay subhanallah allah hoyno min ko mi yahata julurde mission on miɗo yaha Bello kai ina hala. Asar kam awadi asar ko bi en wadi asar. Kadi ka wala dum wadi ya min kan tawdami yettama min kan na jottama e ma kuugal may na double avion mi waɗa mi hrsina ma mbala na ko abi mi ɓolina ma mbala do kam ada sauta a wari abunna mi cede mi bi ma hirsana. man ka jotta ka mi yettama a yoɓan min seede jam mi harsi mbala a yoɓat tam seede jam mi wara mi ɓoli mbala jotta a wari mi waddi ma nga wara ɓula mbala on a nangi jotta ka abunni ni am noy aydi mi waɗa. min ka dorde alaji mi yoɓa ma mbala mi huwama kuugal double ɗiɗi a wiya mi yoɓima mbala ma aɗa laara no kuugal may woɗɗina Mi wati ma wona mana ka andina mana ka na mi do andi himbe je ngawdir do yida on yoba goddo hakka mako mana ka ham yeccama wallahi ta alar respect je woni hakunde amin be ma do wala respect abunna ko ni ha ni mi yar respect ma je yasi wallahi ko en dere wada je dubbe mere ma min ka ko yaade amin dar walazi na ina ta alara yo min mi do dar liman an kam mi andi yo a chauffeur julur ya lesto awala wadu ko problem be himbe min ka alaji avami ɗume ɗo wandina maka ɗume ɗo wandina maka wodi ko kadi waɗo gonne mi sai ko to ko ke waɗa min kam andina ay no idi ani min kam zima ay fu ay ka ko wondina maka man ka ayuba dam de man kam ayuba dam wallahi man kam to man kan andi man kam wallahi hala man tan man kam to a andina no a yiɗi funde ni mi volwi liman volwi ananay ɗo no a yiɗi fu min waɗa wala ko kana asar o waɗi am man kan daru liman hala je aɗo volwa ɗo wala place ha ɗo ni min mi haris mbala mi ɓoli mbala o yoɓata kam min dilla ha o yiɗi fu Jutta kam hala yobugo. min ka an ka atamma hunon gam a laari am min mi wari koɗo hawro ɗo ka atamma mi wala bandi ko min na commissaire je légion ɗo wallahi kanko ɗo o bandi ko amin de jotta kam kam goɗɗima waɗa bonni min fonninima honde mi harsa mbala addiya yo mi fonninima mbala abunni am kusel mana mana ka liman to a wawata yoɓugo amin seede min ko assi min dilla Mi wala cede. to mana ka nango nasto mota ma a dilla ten liman Kai hanai. Jotta kam ko mi yiɗi be mon. Ɗo on yoftotiri ko mi yiɗi be mon mi yiɗi on nananan mi hunde gotel kona banni an ala bello a muya haala mbaala asar kam na arti waɗi a muya na a muyi haala mbaala an kam na ɗum goɗɗo ma on bowi ɗuɗugo hunde waɗi nde gotel ɗo meɗoɗa to a tawi a wawan muyugo a tefa lay haari ma feere jotta kam
abun ni man mi mui to ai din bala man fiya hosule min ka alari dona wala wai hala asin min bala mi do andi dabare man jo onon julde do wara kriyam problem min ka ayoba am sede am tan ayoba am 2000 jemi kharsim bala 2000 jemi bolim bala na burne aw katam min kam tan kanjum tan mi yidi an bo sai amuya min ka hala ce de koltugo mari bala dungum ma muy an to bonoy na ise amuya gudden bo o bima ko hunde do man to aydi ko bala man dungum yew hosu jotta kam kusel man har mani hosu an kanko tefalay haali ma ko kuran min kan liman am yeccama an kam mi do respectama gam anan chauffeur julurde ales do kanjum man mi do respectama ta nastu hala am do baba do o yidi ha o jamba amon min mi heftimo a andina no ayidi fu ndeni mi volwi liman volwi ananay do no ayidi fu min wada to ayidi en dilla toy ayoban min boro min nay kam to a jaɓay bo ɗo bo jam nayi wala komi wiya nayi jawro ɗo na fattude ɗo kanana haala liman ɗum haala jawro on ɗo kase on ya jawro ya regla haala man ngam ɓuri yam sembe mi fotami ɓanta sawtu am ɓura banni mi hokki mon muyal dede je mi wawi on ɗo mi hokki mon muyal jotaka ko miiɗi be ma kam ha ardiɓe fattude hala umme mi kharsim bala mi kolam bala ni ko wara biya nyam min yada wala ko man liman nanan min kam misal wala ni bernde amin on yata a warti bo to a warti ha andiyam na min on liman ha juri mi do andi anon chauffeur ni gollurde ales to mi yiɗi a wara mi wodi ko mi yiɗi ma tawdi ko seɗɗa haala juuri bo ɗo ko mi yiɗi ma yetti hammen ka andina mama amin zulay da baba amin zulay ka anda hulmi zula min kam no lari min timmi dile ma ko wallahi wala no ka sagara yani ami tomo jotta kam mi do wara jotta ha yonde am assalamu alaikum alaikum damu assalamu alaikum yawwa to ado ni on watti minna man ka atamma a joɗa kana me jode may est ce que on de problème don na faɗɗi tupale maɗo Allah kum be firma do de complication da dum me jode may kade yodo to ɗume on noyi on saabi hakkunde mon banniɗo to jutta kam o vimmi ɓolina mo mbaala so o dilli o yeyi o neeɓi mi laari hannde julde ɗo goo perdina min tan min bomi nanngi mbaalama mi harsi kanko wima a hissa mbala man a kanko nane kanko wiya min mi harsi mbaala ka an ka a yiɗi mi perda tan min na jotta kana ka kana wati a basarna an ka deɗɗito lawan hitamte haala maɗo e kadi an kam o wi'ayma a hirsi ɗo kam aɗo juulana na o wima ha o yaha o ewna liman wara hirsa nden a ɓoltana to min kan nane mi goɗɗani mi harsatana kay an ɗo a fotay a hirsa to min kam mon ɗo wiyama haala dina min ɓe cambiyam ɗo mi fota mi harsa ɗo kam non min fu mi waɗata mi harsa himɓe ñama na sembe on hirsata ɓe ɗo tefa liman goɗɗo je andi on ha dina kay mon hirsata nana je jokki hirsata yayi o tefi liman ha wara hirsana a yayi kanko fu o hirsayna an kam na o wima a yaha hosa mbala mana yo hosu mbala wala probléme kanko mi hosa mbala warti je am o hokka min boro ɗiɗi be mana dilla ɗo ko probléme feere wala ɓawma asi an ka a goɗɗo gonga banniman kam andana to man ka boro ɗiɗi mi man acci hande ɗo kam na siyasa kosoɓasare men mi ƴonan mari mi ƴonan élisabel hande ɗo kam na mbala wulan hasare men deman wasat alaji asiya yawfa amin kam arannoɗo ɗo kamɗo gorno isugo yirmine mi jamma suro iri hamɓe mere anda meɗe amna ɗo ko on tappu min ma ɗum no wala langi ede ha hunde probléme wala samo yiɗo wadda probléme
kanko kaji waɗo ko ndaymo sambana ɗum hunde feere ni on kay ɗo on margo hakkilo ɗo on welli to nane ma ɗo o hakkilo ɗo on sendi en ɓe yani en ɗo to Allah ni wallu en en kiitira dow adilako